En puɗɗoriima innde Geno, Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuuli e Nelaaɗo men, Nulaaɗo e men yettini, haydara ŋakkinaani. Nulaaɗo mo njamirɗen yen njuul e kala sahaa. En njetti jinnaaɓe men, woni neene e baaba, wonɓe sabaabu garal men e o aduna. En njetti ardiiɓe en to diine e ardiiɓe en to bannge aadaaji men. Buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeñii e ndee winndere, moni fof ɗuwoo e barke joom ngal ɗoo buuɗal yurmeende. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal pelle men, denndaangal renndooji fulɓe, jam Allah waale mon. Kala ñande alarba, so buuɗal yurmeende ferii feeñii, feeñee winndere, e ngal soomdodo e ngal ɓataake, ɓataake buuɗal yurmeende. Kala mo soomti oon ɓataake, ene heewi tawde heen ɓataake ko faati e nguurndam galleeji men. Ko faati e nguurndam galleeji men, ko faati e dewle ɗe. Nde won noon no keewɗen wiyde, fof fof koye galleeji he keɓetee, koye dewle he heɓetee. Ko heen mbelamma dañetee, ko heen dakamma dañetee, ko heen ɓesngu dañetee, ko heen enɗam dañetee, ko heen enɗam wuurtintee, ko heen enɗam jokketee, ko heen kadi jiidugal dañetee. Musidɓe tedduɓe, nde won noon kala mo resat ma, walla kala mo ndesanɗaa, hay sinno on ngonaa leñol gootol, leƴƴi ɗi hankadi njiidi, alaa ko haali kon leñol gootol, alaa ko haali kon diiwaan gooto, alaa ko haali kon enɗam gootam wuro wooto, alaa ko haali kon galle gooto walla mbiyen famille gooto. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, on paami, fof fof koye dewle he dañetee. Ɗum noon, no keewɗen waɗde e kala alarba, so wasiyaade banndiraaɓe, e jeertinde banndiraaɓe, e eeraade banndiraaɓe, nde tinnoɗen moƴƴinten nguurnameeje men, moƴƴinen dewle men, peewnen dewle ɗe, mbaɗen dewle ɗe no njamirɗen yen mbaɗ. Nde won noon ko sunna teeŋtinaaɗo e meɗen, mbaɗen no sunna yamiri en ni, mbaɗen no diine men o yamiri en ni, nguuren no potɗen wuurdude, gilli, teddungal, korsa, huruma, gacce, neɗɗaagal, ɗe geɗe pop ma tawe e dewgal fijirde e jaleeɗe e kaaldigal, ma ɗeɗo geɗe tawe e dewgal, nde dewgal wuura. Nde won noon no keewɗen wiyde, dewgal way kono huɓeere, huɓeere jogii ko fondement. So ngooroondi moƴƴi, huɓeere nde nde daroo, nde wuura, nde juuta balɗe. Dewgal ne fondement mum so moƴƴi, ngooroondi dewgal walla fondement dewgal ko gilli, tawa kadi gilli ɗi ko banngeeji ɗiɗi pop, tawa ko debbo yiɗi, gorko yiɗi. E ngaan saanga, ngal dewgal eɗen mbaawi wiyde fondement mum ne moƴƴi, fondement mum ne tiiɗi. So tawi gilli nana hakkunde yimɓe, musidɓe tedduɓe, geɗe keewɗe ene waawi falkiseede, paamondiral keewngal ene waawi dañeede ɗoon. So tawi noon gilli alaa e dewgal, walla gilli ko bannge gooto woodi, nde wonno eɗen nganndi hay lujol, So tawi baalaaji ɗe potaani, lujol foti waɗde ko baalaaji ɗiɗi. So tawi heen waalaare wootere ɓuri hay so ko kilo 1 waalaare heddiinde nde, eɗen nganndi ngol lujol ngol heewi ko wuuraade. So ngol wuuriima, ɓooyi, juuti fof, walla raɓɓiɗi fof, lujol ngol heewi ko yande. Dewgal ne, so tawi gilli ko bannge gooto heedi, ko wayno dewgal waawnere, walla dewgal forso, walla dewgal fuunti, walla dewgal masalaha, so tawi gilli o ko bannge gooto woni, musidɓe tedduɓe, e ngal heewi wuuraade, e ngal heewi yanoyde. So tawi kadi haa teeŋti, so tawi gilli ɗi woni ko to bannge debbo, gorko o yiɗa, musidɓe tedduɓe, ne heewi waɗde caɗeele, ko ɗoon caɗeele ɓuri heewde teeŋtude. Nde won noon hannde ɓatakuuji keewɗi eɗen keɓi, eɗen nganndi ɓatakuuji seedanteeji keewɗi e oɗo sahaa. Rewɓe heewɓe hannde mo kaalata, e oɗo sahaa mo kaalaten, nana e nder cuuɗi mumen, ko jeynge huɓɓete e ɗin cuuɗi, e kala sahaa ene ngoya junngo ñaamo haa heewa, mbatta e junngo nano. So ɓe pinii subaka, ɓe ƴetta ndiyam, ɓe mbisa e jeynge he, ɓe ƴetta ndiyam, ɓe culmoo jeese ɗe, sikke ma taw hay dara ɓe ngondaani, tawa so ɓe naatti nder cuuɗi to, musidɓe tedduɓe, ko nguurndam muusɗam ɓe nguuri toon, eɓe ngonde e worɓe, tawa fijirde alaa ɗoon, jaleeɗe alaa ɗoon, joomum watta ko moƴƴi, wiye waɗi ko moƴƴi, kala ko joomum feewni wiyetee ko feewaani, kala ko joomum waɗi wiyetee ko moƴƴaani, kala ko joomum haali gorko heɗotaako ɗum, wiyata ko bolle puuyɗe. Musidɓe tedduɓe, eɓe nguuri nguurndam moƴƴam, e nguurndam bonɗam, gorko fijjata e maɓɓe, jallata e maɓɓe, so naatti galle tan, haɓɓa yeeso mum no kaɓɓitoowo bata subaka ni, waɗa yeeso ñalel, heddoo ene fera kaake, ene ƴettoo sukaaɓe, ene huɗa mawɓe. E musidɓe tedduɓe, nguurndam mettuɗam, so yalti galle, heddoo ene fijja e Binta Kumba Wuppa Bulo en, ene jalda e mumen, ene moƴƴi toon, ene weli haa maayi, tawa so artii galle muɗum, haaldata e joom suudu mum, haaldata e sukaaɓe muɗum. Nde won noon gilli keewɗi ɓiɗɗo jinnaaɗo, baaba jogotoo e sukaaɓe mum, ko gilli mo heewi jogaade e yumma, ko ɗiin gilli heewi rufde, rufa e ɓesngu he. So tawii baaba yiɗaa ne yumma, hay so ɓiɓɓe nan ɗoon, o jogotaako e sukaaɓe he gilli, o jogotaako e maɓɓe affection, o jogotaako e maɓɓe njurum, kuddi sahaa fof o huɗa ɓe, o huɗira ɓe yumma ɓe, sahaa fof o aña ɓe, o añira ɓe yumma ɓe, sahaa fof o furoo ɓe, o furdoo ɓe yumma ɓe, sahaa fof o sekana ɓe, o sekirana ɓe bone yumma ɓe. Musidɓe tedduɓe, ɗum noon en nganndi no haalo Pulaar keewi wiyde, noppi malaaɗi puɗata koye hoore malaande. Ɓesngu moƴƴu, ɓesngu mbarkinngu, ɓesngu njiɗaangu, yaltata ko e dewgal peewngal, yaltata ko e dewgal gilli, yaltata ko e dewgal nganndanɗaa hoore maaɗa to gilli, taw ko gilli palpable, ko gilli jiyeteeɗi, ko gilli memeteeɗi, ko gilli nganndanɗaa hoore maaɗa yimɓe fof teskotoo, musidɓe tedduɓe. Ñalawma hannde o, eɗen njiɗi haalde toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere arwiniinde ko hoolaare nde rewɓe keewi ƴettude, hoolaare hakkunde rewɓe, hakkunde sehilaaɓe rewɓe. Ko ɗum njiɗɗen wasiyaade banndiraaɓe men rewɓe e ndeen toɓɓere hannde. Toɓɓere hoolaare heewi hannde e oɗo sahaa. To neɗɗo ƴetti hoolaare muɗum, tawa hay sinno joom galle maaɗa kala ko mbaawɗon waɗdude, hay sinno on tikkondir, jamma ari a ruŋiima ɗum, a waɗi ko Allah añi, a waɗi ko Nelaaɗo Allah añi, maleykaaji Allah pop mbaala hudde ma, ene mbiya yo kuddi Allah wone ma, yo kuddi Allah wone ma, ene kun ma gila nde leliɗaa, nduŋiɗaa joom galle maaɗa, haa nde naange fuɗi, haa nde ummiɗaa e lees ngo pop, maleykaaji nana njiima e ma ne kun ma. Aɗa wonde e joom galle maaɗa, ene yiɗi wondude e maaɗa, ene yiɗi jokkondirde e maaɗa, aɗa salii, aɗa waɗi yeeso ñalel, sabu won ko mettere woni hakkunde mon. Holko ñaagiɗaa mo mo salii, walla holko mbiɗaa mo mo salii, walla holko tuumɗaa mo, tawa ni laaɓaani, mbaɗaa yeeso ñalel, mbaɗaama ko wiyetee embargo, leloɗaa ndokkaa mo rumuturu, musidɓe tedduɓe, on fof e bakkaat no wayi haamnaade, no wayi hersinaade, pinaa subaka kadi noddaa sehil maaɗa walla njahaa galle sehil maaɗa, kaalanaa ɗum, mbiyaa miin hanki mi ruŋi joom galle am, mi jokkondiraani e makko. Musidɓe tedduɓe, suudu so waɗaama ɓale nayi, waɗaama baafal, waɗaama ridooji, waɗaama traverseeji, kala ko naati nder suudu, ko waɗaa nder suudu, foti wonde ko suturu, fotaani yaltude boowal, sako noon aɗa yaha aɗa haalana sehil maaɗa, tawa kadi kaalantaa ɗum ko geɗe bonɗe, ko geɗe baaɗe nii hennene, aɗa tinndina mo kanko ne janngo, yo o waɗ geɗe baaɗe nii, aɗa sikka a neemi, aɗa sikka mbaɗɗaa koko moƴƴi. Musidɓe tedduɓe, ko huunde nde fotaani waɗde. En mbii sehilaaɓe rewɓe ne woodi, mbiɗen kala ko ɓe mbaddi e joom galle maɓɓe, so ɓe pinii ɓe noddat sehilaaɓe ɓe, ɓe kaalana ɗumen kala ko worɓe ɓe coodini ɓe, ɓe noddat sehilaaɓe ɓe, ɓe kolla ɗumen kala ko worɓe ɓe ndokki ɓe, ɓe kollat sehilaaɓe ɓe, ɓe kaalana ɗumen. Sahaa ni eɗen moolo Allah, joomum taw ko debbo desaaɗo, ene jogii ko wiyetee maayngal, ene woofa toon Allah, nodda sehil mum, haalana ɗum mi yehii to kaari hanki, walla kaari ari ɗo hanki, rokki kam haa sabba nanngam, waɗi ni kam haa sabba nanngam, walla promini kam, waɗi kam promettre ma waɗanam ɗum. Musidɓe tedduɓe, ko huunde hulɓiniinde, ko huunde nde fotaani waɗde. Debbo foti jogaade ko sehilaaɓe ɗiɗo, foti jogaade ko sehil joom galle muɗum, foti wonde sehil mum. Debbo foti wonde sehil mum ko jinnaaɓe muɗum, haa teeŋti e jinnaaɗo ma debbo. Kala caɗeele baawɗe wonde hakkunde ma e joom galle maaɗa, alaa pop jamma so arii, on potaani lelaade, on jeewtaani, on potaani lelaade, on ittaani sikki sakka, on ittaani tikkere, on ittaani mette, on ittaani ko woni hakkunde mon. Njeewton, mbaɗon inventaire ñalawma mooɗon, ƴeewon no ñalawma o, no njeewtirton e sahaa mo on ngaldaa caɗeele, no njooɗotoɗon jamma, ko adii ko ɗon ɗaano, njeewton, pijon, njalon, mbeltoɗon, haa mone mon fof wiya keddiiɗo o, mbaalen jam, mbaalen jam, ɗaanoɗon e dow mbelamma. Kono noon ne, so caɗeele nana hakkunde mon, so yehii haa yimɓe leloyiima, moni fof joftoyi, sukaaɓe leliima, musidɓe tedduɓe, on naati nder suudu mon, oɗon poti haaldude e hakkilantaagal, njeewtidon e hakkilantaagal, kaalon caɗeele hakkunde mon. So tawii aan gorko, holko njiiɗaa debbo ne waɗi ko feewaani e mum, kaalanaa ɗum e suturu, kaalanaa ɗum e newuya, kaalanaa ɗum no neɗɗo haaldiranta sehil mum ni, no neɗɗo giɗɗo haaldirta giɗo mum ni. On ne ko joom hakkille, so tawii ko debbo ne ko noon, kaaldon hakkilantaagal, moni fof heɗanoo goɗɗo on. Gorko waasa miijaade ko kañum woni gorko, ko kañum woni chef de famille, koko welaa waɗata e galle alaa. Hay hooreejo leydi, sahaa ne haala huunde wiya wonaa noon, jogii ko wiyetee conseiller ji, ene jogii jaagorɗe, ene njedda ɗum sahaa, ene mbiya wonaa noon gorko ne, wiyandema joom wondema chef de famille, firtaani ko goonga ngonɗaa, firtaani ko mbaɗɗaa fof ko noon foti wonde. Musidɓe tedduɓe, yo kaaldigal watta, so debbo ne haala, yo gorko heɗo, heɗoro noppi, waasa heɗoraade ɓernde, o heɗoro hakkille. So debbo o haali, o ɗacca haala haa laaɓa, o waasa telɓinde ɗum. Haala so tawi ko mette, yuppa mette mum haa laaɓa. So tawi o anndi ko debbo o haali ko, ko goonga, wiide yaafo mi, yerlo mi, yaafo mi hersinaaki, ɓe njerlondira, ɓe njaafondira. So gorko wii joom suudu mum, yerlo mi, yaafo mi, aha, haali goonga, ko min tooñ ma, yerlo mi, yaafo mi, on debbo janngo, so gorko haalanii mo ko o waɗi, o hersataa kanko ne wiide gorko o, yerlo mi, yaafo mi, ko min tooñi. So tawii noon aan sa waɗi, a yeddat, mbiyaa aɗa holla koongu, a waawaa wiide yo joom suudu ma yo yaafe, kañum ne janngo e jam so waɗi fenaande, ƴeewa defandude fenaande muɗum, wiya ene watta goonga. Musidɓe tedduɓe, ɗum nawrata galle yeeso. Debbo e gorko, so caɗeele ngarii hakkunde maɓɓe, yo ɓe ƴeewtid hakkunde maɓɓe. Hay jinnaaɓe maɓɓe potaani tinde. Ɓuri bonde e dewel pop ko waali waɗdeede fof, waala ñurɓinaade, waala feefde, ene heppa ko weetata. So finii subaka, yaha fayta neene mum, yetto jooɗo to neene mum, ferino haa laaɓa kala ko waɗanoo e galle, takka heen, tawa heen feccere 50% ko haalatee ko fenaande, takka gorko, aybina gorko, wiya gorko waɗi hay ko waɗaani, Musidɓe tedduɓe, tawa ɗum noon ko o haalde e yum makko, no o haaldiri e yum makko ni, no o taamu o ƴetti o wadde e yum makko o, e kaaldigal ngal wadde e yum makko ngal, so o waddino e gorko o, jam ene waawi dañeede ɗon, musidɓe tedduɓe. Eɗen mbasiyo banndiraaɓe men rewɓe, yo mbattu hakkillaaji e cehilaagal. Holko kaalanta sehil maaɗa? Aɗa wiya ko sehil ma ɓii neene maaɗa. Kala ko mbaawɗa haalande mo e caɗeele maaɗa, so o ummiima ɗoon, walla mo heppa ko njahata, omo doga, omo fayta woɗɓe, omo haalana ɗumen, omo nodda telefoŋaaji, omo waɗa groupaaji maɓɓe WhatsApp, omo haala, kaari wiini, kaari kay ari ɗo jooni jooni, kaari kay ne jogii caɗeele joom galle mum, kaari kay jawgal mum, ko ni woniri, musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen noon hay gooto to haalan, musidɓe tedduɓe, geɗe baaɗe ni. Ɗum noon yo rewɓe mbattu hakkillaaji, tinnoɗe. Sehil ma debbo yo won sehil maaɗa. Jewtigal hakkunde mon yo won jewtigal hakkunde mon. Kono vie ma privée, nguurndam ma hakkunde ma e joom galle maaɗa, caɗeele maaɗa e joom galle maaɗa, alaa so wonaa tawa kay aɗa jogii problème, ene dépasse ma problème o, ne ɓurtuma. Aɗa anndi oɗo ko sehil maaɗa, aɗa jogii e makko hoolaare, aɗa anndi omo yiɗan ma dewgal ngal, aɗa anndi omo yiɗan ma suudu maaɗa, aɗa anndi a yiiraani e makko kiram, a yiiraani e makko haydara, kaalanaa mo, aɗa anndi oɗo so a haalanii ɗum, ene waawi waajaade ma, oɗo so a haalanii ɗum, ene waawi rokkude ma conseil aji nafoowi ma, on aɗa waawi haalande ɗum e dow sirru, kaalanaa mo tawa aɗa hoolii mo. Cehilaagal debbo weeɓaani, cehilaagal hakkunde debbo e debbo weeɓaani. Ko kiram ɓuri heewde ɗoon, nde wonnoon rewɓe ɗiɗo, hay jiiduɓe yumma e baaba, so ndesaama, rewɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma e baaba so ndesaama, so tawii heen debbo gooto joom galle mum ɓuri jogaade, so tawii heen debbo gooto ɓuri faamondirde e joom galle mum, so tawii ko heen debbo gooto joom galle mum ɓuri waawde nafde famille o, ma on njii hay ɗoon kiram ne waɗa ɗoon. En plus forte raison hakkunde sehilaaɓe, wiyooɓe ko sehilaaɓe haa teŋti e cehilaagal rewɓe. Ɗum noon, mbatten hakkillaaji rewɓe, nannge sirruuji mon, haa teŋti e sirruuji mon e joom galle maaɗa. Ko joom galle ma waɗantuma, ko joom galle ma rokkan ma, ko joom galle ma wiyan ma, ko joom galle ma waɗan ma. Yo haaɗe hakkunde maaɗa, yo haaɗe hakkunde ma e joom galle maaɗa. So tiisi, muusi, a waɗi feere fof a ronki, ko ndeen poɗɗa, ko ngaan saanga poɗɗa yaade to jinnaaɗo ma debbo, kaalana ɗum, tawa wonaa sehil maaɗa, musidɓe tedduɓe. Nde won noon, wol biyooma rontude, wol biyooma donngal ma ne wuuri, ta so ndondiɗa walla lahal ma ne wuuri, tawa yiɗi ko anndude ko ndondiɗa. Ɗum noon, banndiraaɓe rewɓe, mbatten heen hakkillaaji. Toɓɓere ɗiɗaɓere njiɗɗen haalde koko faati e tikkere, tikkere hakkunde debbo e joom galle mum. Dewgal, tikkere alaa ɗoon place. Dewgal, tikkere alaa ɗoon place. Dewgal, tikkere alaa ɗoon place. Debbo e gorko so ngondi e suudu, hay sinno de mbiɗen ko funeeɓe, so koddi, hay sinno mbiɗen ko neɗɗo e jinnaaɗo mum, sahaa fof eɗen njiya neɗɗo furgondira e jinnaaɗo mum gorko, walla wadda e jinnaaɗo mum debbo, luural alaa hakkunde maɓɓe. Musidɓe tedduɓe, alaa ko haali noon hakkunde rewɓe resondirɓe. Sahaa fof wooda taatiiɗo e goɗɗo on. Eɗen mbaawi haɓde, eɗen mbaawi dugdude, eɗen mbaawi waɗdude fof, kono tikkere alaa ɗoon place. Tikkere alaa place hakkunde dewgal. Allah ɓuraani bonnude aduna pop gorko, taw ko gorko tikkanoowo joom suudu muɗum. Alaa ɓurɗo ɓuraani bonnude debbo, debbo tikkanoowo joom galle muɗum. Nde won noon tikke heewɗe ene ardi tikke, joomumen njooɗo fodde yontere, fodde lewru, joomumen kaaldata, walla njiya hay sa ari, hay so ka koɗo, sa ari e galle, ma anndu ɓeeɗo courant alaa, courant ne passe pas hakkunde maɓɓe, henndu yeltare alaa hakkunde maɓɓe, tikkere nan hakkunde maɓɓe. So ɓe naati nder suudu, moni fof rungo goɗɗo on, sahaa ko gorko tikkanta debbo, sahaa ko debbo tikkanta gorko, ene soofi haa alaa ko foti. Musidɓe tedduɓe, tikkere nde pop kadi ɓuri soofde ko o gorko tikkanoowo joom suudu mum, tawa kadi sahaa ko tumɗaa mo, tawa ko tumɗaa mo ko fenaande woodaani. Holko cikkuɗaa mo, tawa ko cikkuɗaa ko wonaani. Holko nanɗaa e makko, tawa ko nanɗaa e makko ko wonaani. Musidɓe tedduɓe, so tawii ɗum ne muusma, so tawii haa yehii haa jamma, sukaaɓe leliima, arnooɓe yewtude kooti, tenkooɓe kooti, musidɓe tedduɓe, on keddiima onon tan ɗiɗo e nder suudu mooɗon, on kaaldi hakkilantaagal mooɗon, holko nanɗaa e joom suudu maaɗa waɗi, walla holko paayɗaa mo omo waɗa, walla holko tuumɗaa mo, noddaa mo, kaaldaa mo, kaalanaa mo newuya, kaaliraama e hakkilantaagal, musidɓe tedduɓe, ma on njiitondir. Nde wonnoo ne heewi to tikkanɗaa neɗɗo, tuumɗaa neɗɗo, tikkanɗaa ɗum, tuumɗaa neɗɗo, kaɓɗaa e mum, feende tawoyaa ko fenaande, tawa kadi a waawaa ko bonatnoo bonii, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, so tawii a tikkanat joom suudu maaɗa, so tawii debbo tikkanat joom galle muɗum, holko tuumɗaa mo, walla holko nanɗaa mo, musidɓe tedduɓe, haalde makko tawa wonaa duko, wonaa cegdele, kaalda e makko newuya, kaalda e makko hakkilantaagal, ma on paamondir. Nganndinaa tawi ko gorko, nganndinaa mo aan debbo o, nganndinaa mo ko mbaawɗaa waɗde ko fof, mi tini ɗum. So o artii, hay sinno de a nanii joom galle ma waɗii huunde, o artii e galle, wano a tinaani, wano haydara faasaani ni, toppitoɗaa mo, paɗaa ko mbaɗɗaa waɗde fof, ɓadinaa mo ko o ñaami, ɓadinaa mo ko o looti, mbaɗinaa mo fof. So yehii hankadi haw sikka haydara a anndaa, haw sikka haydara o tinaani. So yehii haw keɓi nder suudu mooɗon, mbiyaa mo, ƴeewa yeewtere no udditirɗaa débat, haa mbaawaa yettaade mo, mbaɗaa parenthèse, ardoyɗaa mo, mbaɗaa galil, ñaasoɗaa haa feewa, haa wona nder, nganndinaa mo to ngonɗaa e nder galle maaɗa, aɗa liggoo ɗo, to ngonɗaa e nder suudu maaɗa, toppiri sukaaɓe maa ɗo, to ngonɗaa e nder cuisine maa, aɗa ƴeewana mo ko o ñaami, nde ngonɗaa ɗo heen, aɗa walla mo rende ko kake makko, aɗa walla mo neede sukaaɓe makko walla sukaaɓe mooɗon, nganndinaa mo ko o waɗi naane ko, ko o waɗi hanki ko, ko o waɗi nder wuro ko, ko o waɗi leegal kaariyel ngal, aɗa tini ɗum, a anndi ɗum, yo woppu ko o waɗata ko, walla yo woppu ko o haalata ko, walla hol jaɓɓal o yaɓɓata, walla hol feere o yiɗi waɗde, a tini ɗum, musidɓe tedduɓe, nganndinaa mo ɗum. Gorko e hoore mum ma anndu oɗo wonaa debbo nganndanɗaa hoore maaɗa koyel, oɗo ko debbo mawɗo, ko debbo joom expérience, oɗo ko debbo joom hakkille, sabu kay omo tinde o tinin ɗum, omo waawno tikkude, omo waawno mettinde, omo waawno ɓawlinde yeeso o waɗaani. Kadi miijo ma gorko miijo, o ne woni nder galle, ene woni nder suudu, holno tinirmi ko mbaɗmi ga, musidɓe tedduɓe, ma jogo e ma hurum, jogo e ma respect, jogo e ma ni sahaa hulde, walla geɗe ma hul waɗde. Kaaldanaa ɗum hakkilantaagal, musidɓe tedduɓe, mbaasa naatde e fitina. So tawii ne ko gorko ko même chose, musidɓe tedduɓe, mbaasa nande e joom suudu maaɗa huunde, ngaraa ɓawlinaa mo yeeso, haa tikkere wona ɗoon, o uurataama yeeso, o uurataama caggal, tawa ni kanko debbo o e hoore makko, o anndaa ko wan ma, o anndaa ko wii ma. So a wii aɗa tikkana mo kadi, rewɓe ne yo tinno, walla couple uji ɗi yo tinno. So debbo tikkiniima, waɗ feere fof, ɓaade kay a anndaa ko mbaɗɗaa, tif mo, tef mo, ñaago mo, wan mo supplier, haa nganndaa hol sahaa yo mo tikka, hol sababa mo tikka, hol ko muusi mo. Wonaa kay debbo tikki, a yii debbo ne tikki tan, aan ne tikka, walla debbo rumto, aan ne ndumtoɗaa. Janngo ne so waɗii noon, musidɓe tedduɓe, alaa baajotooɗo. So debbo tikki, so debbo naati fitina, gorko hay sinno de aɗa koye goonga ma ngonɗaa, ƴeew tefde mo, ƴeew artirde mo e raison, ƴeew nganndanɗaa hoore maaɗa, ƴeewde holko saabi omo mettina, holko saabi omo tikka, mbele janngo ne aan ne so a waɗii noon, omo waawa waajaade ma, omo waawa fuuntude ma. Nde wonnoo so yimɓe ngonde e galle, so o addii ndiyam ngo huɓɓi, yo o addu ndiyam wisa heen. So wonti noon, so addii jeynge, o addat jeynge, on cumat, cumon hoddiiɓe mon. So wonti so o addii ndiyam, o adda ndiyam, on njooloto, njoolon hoddiiɓe mon. So yimɓe ngondi, so o addii jeynge, yo o addu ndiyam, nguuron nguurndam moƴƴam, nguuron nguurndam moƴƴam, mbaason tikkondirde, quel que soit caɗeele gonɗe hakkunde mooɗon, hay sinno de aan e joom galle maaɗa, walla aan gorko, aan e joom suudu maaɗa, oɗon ngoni e nder salon mon, oɗon kaɓa, oɗon ndugda, oɗon ƴettondira, oɗon mbaɗa poppa. So neɗɗo waɗi damal kokko ko, o wi, "Assalamu aleykum," njejjitee haala mon haa laaɓa, njejjitee duko mon, ngarton ngonon neɗɗo gooto, mbayanno comme si rien s'est passé, njaɓɓoɗon koɗo mon, mbismoɗon koɗo mon, hoto anndu caɗeele nan hakkunde mon, hoto anndu luural nan hakkunde mon, mbismoɗon mo garɗo ko jahoowo, koɗo ne weeɓi ko yahata, weeɓi muñande. So o yehii, so on njiɗii continuer hare mon, so on njiɗii continuer duko mon, so ɗon duka, so sukaaɓe mon ngarii, ndeƴƴee duko mon, hoto ndukee yeeso sukaaɓe, hoto puroɗee rewɓe ɓe yeeso sukaaɓe, rewɓe ɓe ne hoto calonɗee worɓe mon yeeso sukaaɓe mon, hoto mbaɗee wal geɗe. Nde won noon cukalel, kala ko yii mawɓe ne mbaɗa sikkata ken moƴƴi. So tawii kadi mawɓe ene nduka dow sukaaɓe, mawɓe ene piindira dow sukaaɓe, ene ƴettondira dow sukaaɓe, ene mbaɗa sukaaɓe ɓe tourmenté, ene bonna hakkillaaji maɓɓe, ene haɗa ɓe janngude, ene haɗa ɓe wonde, ene haɗa ɓe mawnude, ene haɗa hakkillaaji ɗi udditaade. Nde won noon ɗum waɗata cukalel ko traumatisé. Nde won noon hay siko bebbeyel muñoyel anndaa haydara, ene yaara e lebbi 3 walla ene yaara e lebbi 4. soɗon teski, son ngone dugde, onon jinnaaɓe ma yi bebbeyel ngel waya, ngel waya boji cattuɗi. Nde won noon e ngel anndi ko duko woni ɗoon. So njii entaaɗo, jinnaaɓe mum ne duka, walla ne kaɓa, ma on njii ngel waya, ngel waya boji cattuɗi. So njii cukalel gonngel hakkunde galle, ñande fof ko duko jinnaaɓe, ma on njii cukalel ngel, kala nde njiiɗon ngel yeeso no ɓawli, kala nde njiiɗon ngel e ngel suni, ngel fijata, ngel jalata. Nde won noon hay sinno mbimi ko cukalel gonngel jibina ngel e dewgal, tawa dewgal kaaldigal alaa hakkunde jinnaaɓe maggel, fijirde e jaleeɗe alaa hakkunde jinnaaɓe maggel, ma on njii cukalel ngel, ngel wonata ko deeƴngel, ngel wonata ko cunungel, nde njiiɗaa ngel poppa, cikkata ko ngel sellaani, nde njiiɗaa ngel poppa, ma woni e ngel deeƴi haydara ngel waɗaani, walla e ngel woya. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, so fijirde e jaleeɗe jinnaaɓe ne pijja, ene njalda, sukaaɓe ene njiya ɗum, sukaaɓe ɓe ene mbeltoo heen, ene uddita hakkillaaji sukaaɓe ɓe, ene moƴƴi e mawnugol maɓɓe, ene moƴƴi e ngaandi maɓɓe, ene moƴƴi e hakkilantaagal maɓɓe, ene addana ɓe kadi waawde faamde ko haaletee e école, ene addana ɓe kadi sahaa fof yiɗde dogde artude e galleeji he, ene artina ɓe sahaa fof yiɗde takkaade e jinnaaɓe ɓe. Nde won noon, alaa ko cukalel waawi dañde haa kene ɓura yiye jinnaaɓe mum, ene pijja, ene mbeldi, ene njalda, ene nguurdi, ene ngondi neɗɗo gooto. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e dewle ɗe, tinnoɗen e dewle ɗe. Rewɓe, mbatte hakkillaaji. Eɗen njoginoo ɗo ɓataake mo njiɗnoɗen haalde, tawa ko sehilaaɓe rewɓe wondunooɓe e nganndanɗaa hoore maaɗa haa natti sikki. Sehilaaɓe ɗiɗi yaadunooɓe haa natti sikki, haa yimɓe fof njiiduɓe, haa yimɓe fof en nani hakkunde maɓɓe, alaa mo nanani hakkunde maɓɓe. Heen gooto maata ko seernoo e joom galle muɗum, ko ceernooɗo e joom galle makko, eɓe dañi sukaaɓe, o dañi ɓiɗɗo gorko, o dañi gorko goɗɗo. Sukaaɓe ɓe alaa fof feere ɓe mbaɗaani, njiɗi yo o arte dewgal makko, njiɗi mate nganndanɗaa hoore maaɗa jinnaaɗo mumen gorko o, ene resta mo, mahini mo galle, mbi yo ar hoɗoya toon. Musidɓe tedduɓe, fof ko yiɗde mete bammum ene arta e makko. Omo jogii sehil makko, omo adda sehil makko o galle, omo bismoo sehil o, alaa fof ko waɗanta ɗum, haa sehil o anndondiri e joom galle makko, c'est-à-dire bammum sukaaɓe makko, bammum sukaaɓe, wonno joom galle bammum sukaaɓe makko o, haa joom sehil makko debbo o, mo fijjata jamma e ñalawma, mo wondi, mo sahaa hay coktirɗo suudu makko ko on rokkata, mo nganndanɗaa hoore maaɗa kala ko hoore makko muusi, ko on yiɗoto haalande, kala caɗeele o dañi, ko on yiɗoto haalande. Omo nanngi on ko sehil makko, ɓii neene makko. Musidɓe tedduɓe, ko on o tinnaani, o maataani, haa o nodda, o haalana wonde joom galle makko, gonnoɗo joom galle makko, walla gonnoɗo bammum sukaaɓe, gonɗo bammum sukaaɓe makko, mo o ɗaminno artude e muɗum. Musidɓe tedduɓe, humdanaama walla humdanaama e sehil makko debbo, mo wiyatnoo ko ɓii neene makko. Musidɓe tedduɓe, ndeke en nganndi baawɗo kam nanngude ma kadi sehilaaɓe, wo humdaneede e joom galle maaɗa, walla humdaneede e bammum sukaaɓe maaɗa, aɗa fijja e mum, aɗa jalda e mum, sahaa ne ara wona galle mooɗon, ñalla ɗoon, sahaa ne wona ɗoon balɗe ɗiɗi, balɗe tati, baawɗo waɗde ma ni, eɗen nganndi so heɓii laɓi, ene waawi hirsude ma. E kawuji goɗɗi keewɗi, histoire no juuti, musidɓe tedduɓe, eɗen njinnoo haalde ɗum, kawuji goɗɗi no ngoodi no feewi, yiɗde teeŋtinde tan wonde cehilaagal hakkunde rewɓe, cehilaagal hakkunde rewɓe, mi wiyaani woodaani, kono mbattinen hakkillaaji. So yimɓe ngonii sehilaaɓe, yo ndeentondir. So yimɓe ngonii sehilaaɓe, moni fof yo anndu surface de réparation mum, moni fof yo anndu périmètre mum de sécurité, yo kaaldigal, yo moni fof yo anndu to haaɗi, moni fof yo anndu sirru mum, yo nanngu sirru mum, reena sirru mum, nguuron nguurndam moƴƴam. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonnoo hannde yeewtere men, ko faati yeewtere men, ko faati e buuɗal yurmeende. Buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeñii e nde winndere, moni fof ɗum waya barke ngal ɗo buuɗal yurmeende, ko musidɗo mon, sehil mon, Faali Abouba, kettuki malaaki jam, yo Allah rokku en ñallude e jam.